Gounaas Sénégal télévision nationale enen ko Daaka amorde jalo kono ko en direct yiɓe koɓe DS diaspora Sénégal ko fayi na ɓe jetti ɓe fayi jamaw ɓe cari fiyam waɗa ko Daaka ustoki o jeehi walla so tewi ndimo en direct no mbawi wiide ko galle ceerno Thiam oɗo damade tan tawi ceerno Aliou Thiam mbiɗa ko ɓayde tawi Madina Gounass mbiɗa ko ɗo tawi Mbour mbiɗa ko l'islam kañum fuɗɗori so tawi a wiyama hol wasi holko mbaɗa siftade Daaka hikko dental yimɓe gatta caggal yimɓe. Assalamu alaikum warahmatullah. Donc Wousso donc mbiɗa ni Daaka Wousso ngoni yeeso Allah no feewi arde ɓureni so Daaka 2023 tawtorede ko wonno ko hunde elliyankore Allah ko goto tan yimɓe ɓe kadi dartat ko Allah donc kala to Allah woni kala to Allah ene tawe walla kala to ene dañi so tawi yonti juɓɓuɗa ko yo daɗodir fewde toon eɗen jetta Allah e ɗum dental Daaka Madina Gounass kam hay goto waɗata ɗiɗi wonde ngal ɗo dental ko dental ngal Allah wela sabu ko dental sunna ko dental kadi ngal ngannduɗaa kono maggal weeɓaani e aduna o so ɓenni hannde Makka e Medina en jiyaani aduna o fof no fotiri holto julɓe ndentata taw julɓe foti ni fodde balɗe jeenayi tawi kadi ko worɓe meeɗen ene ndewa Allah ene jokka enɗam so wonaa ɗo e Madina Gounass donc ko wiiten lamɗaare biyaji min kadi en jii ɓeydaade mawde sabu hannde o gonɗen koye ñalawmaaji meeɗen gadani sabu ko ñande samedi nde tan yimɓe ɓe njooɗi hannde gonɗen koye altine donc balɗiɗi walla balɗe tati sen jii dental ngal cikkanama to ko janngo jooɗi te eɗen nganndi noon feccere ɓurde mo wonunde suwa ar donc eɗen jetta Allah dal muɗum en ñaagi Ahmad Tidiane donc yo Allah junna en balɗe makko sabu Bas Cheikh Tidiane eɗen mon so mi président Macky Sall ɗo hecen e tawtorede jonde Daaka e Alaji Mamadou Seydou no haali hawga Ceerno Tidiane halifa wi ko aroɓe Daaka ɓe addataɓe ko Daaka kono won somoɓeɓe nder Daaka wona Daaka addata ɗumen wayno wuyɓe taƴoɓe ni beele ɗum ko ganduɗa Daaka o joni ko beele ɗum feeñi Daaka walla eɗe ɓusi walla yimɓe ɗofti konngol halifa eyyi ko yettore wodni Allah eɗen ɓooyi arde Daaka remarque mo ceerno haali on woodi e ɗum ɗo noon kala to moƴƴi ɓe ngoni gonɓe gonat toon e ɓen ɗon kañum no wiide ko woni haajuji mumen kono eɗen jetta Allah kam eko fuɗɗi ko min de ala taw to puɗɗimi nande e bonandeji mbaɗi noon to baŋnge guykaji walla to baŋnge janfaji e yimɓe ɓe ngannduɗa ene ngarɗo ne ngadda jawɗele mumen asinta tan ha wiya kaari taƴinama walla kaari heptanama ene hamni ceerno haalnino yimɓe ɓe ko wiyaɓe nganndu ɗo moƴƴere nde noon wayi mawnude ni so tawi neɗɗo golli ko moƴƴi ko noon kadi bonande nde so tawi neɗɗo golli ɗo ko boni ko noon bonande nde wayata mawnude e to muɗum yeɓoɓe diaspora ɓe diaspora ko yidde wi tan vraiment eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen belti kadi e initiative o vraiment kadi miɗen duwonoma sabu ñande en kotti tiggere e tawi koye dental ceerno men ceerno Aliou Thiam on ngari o mbaɗi toon golle tiiɗɗe golle moƴƴe no mbimi ni wonno ko Allah tan dartete hannde kadi en ngari en putti ɗo e Daaka Madina Gounass donc eɗen mbaɗa félicité l'initiateur et an aussi koɓe mbamma nomi ko won directeur de programme eɗen duwo sabu barke dental ngal yo Allah waɗ barke e télé ɗe waɗa heen suturu Allah dowlina darjina ɗe tawa kadi ene wondi e ndenka sabu barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anu yeɓiyam koɓe diaspora Sénégal télévision international gonɗen koye en direct e futuru fa gonɗen ko julde ɓuɗo ñalawma mo ganduɗa kañum mi alti futuro noon ɓayde fandimi so Allah holno ɓe gandi so futuro yonti ma wajifade on saaha gueƴe mbawa juulede il subaka gonɗen koye nokkuji hanki en jeehi Daaka mo ganduɗa kañum woni Gambie e hannde en jeehi Daaka mo ceerno Aliou Ceerno Yero Fall mo ganduɗa kañum woni no guijilon wonkoɓe kaali on haɗo ha télé mon diaspora Sénégal télévision ma ya waɗa en direct so tawi waktuji yonti wonɓe caggal leydi wonɓe e nder leydi ɓe dañani arde e less calɗi o walla ɓe dañani arde ɗo e nder Daaka mbawa yebde on en direct tawi ko télé moɗon diaspora Sénégal national min mbi on aadi biladi sala ɓuuri fittoyade so tawi waɗi ko fuɗɗima oɗon gandi ceerno hokki yamirode kadi en liwata yamirode ceerno yonki demlore kala ko faati bubbata walla ko dilli yottino dakne ɗum waɗi min tintino noon oɗon saaha joni futuro faani on yimɓe moni jelti kaleji ɗe en jogori julde futuro ceerno so yalti joni fuɗo juule so ceerno yalti fuɗo juule waɗi ko fuɗɗo on saaha kala ɗo mbawɗon wonde nangge téléphone diaspora Sénégal TV ko en direct so Allah rabno jaaɓi huccitema mono jogui capitaine Oumar Kanté jogui micro musidɗo Aliou Ibrahima Kanté ha boy seeɗa sall